Jam e kise mon, mi salmini on, mo be innde mum e yettoore mum, kala ka tolorɗon, Allah ɓeydu jam, ka ɓeynguureeji, ka ɓalli, e ka jawle. Haray ɗon anndi e woniraaka réseau ɗo fii ɗaɓɓugol welayee goɗɗo, fii waɗugol ko welata goɗɗo. E woniraa ɗo kadi fii waɗugol ko mettata goɗɗo. Mo bee no waawi ñaawurde piiji ɗi waɗeten ɗin e faamu makko e yi'annde makko. E wonaa contre Paul, e wonaa contre Pierre. Ko honɗum faalaɗen? Ko heɓugol société, communauté, ɓeynguure, musidal, leñol, tawaangol e ɓurɓe kelɗude e cenɗe ɗen fof. Ko objectif on fof non. E ko adii kon, mi lanndo onon wonɓe connectorde ko ko wiyetee données mobile, hara na wifi, Laggine ɗo, ko honno wonɗon gerdude? Sabu na ila mi wi Labe mi ari Kundaara ko ɗum mi woni connectorde, kono moggo hoore an nden sumi. Tellement que facturation on, mi wi'ay goɗɗo no windi hankin, wo ko Lagine tun soodata passe mois, e nder mois gooto laabi jowi. Goonga selluɗo. Goonga selluɗo. Miɗo lanndi ko honɗum ɗum ɗo waawi wonirde? Honno ɗum ɗo waawi marsirde ndi leydi men? Wiyee passe mois, sooda, lanna e nder yontere, hara yontere timmaali, sooda kadi passe mois, lanna. So, e nder lewru ndun sooda laabi 10. Vraiment, jaka hiɗon sonji, hiɗon tampi, hiɗon ɓitti. E haray ko suka men windi ɗo hanki windande. Mi tanƴini haray vacances on fewndi ɗo, mo bee no faala ƴettugol geɗal joomum naɓa ka markaz, ka internat ji o waɗa ton o 3 mois vacances ɗo, ndaara si o ɓeydoto e diina makko kan. O windi nden toɓɓere. O wi'i 4 millions fii 3 mois. O lanndi ene ɗum ɗo ko fii Allah nii. Mi sikkude jokkanɓe ngol laawol, ɗen golle, on sacrifice ɗon, ɓe aray ɓe fenna mo, ɓe inna non, non, 4 millions de alaa ka ƴanteede, ɗum no ɗuuɗi. Kono alhamdulillah, mi ɓe aray ɓe tentina, ɓe heyɗintina ko wi kon, 4 millions ji ɗi wo hayɗi, woɓɓe maɓɓe woodi fanɗi. Ɓe waɗi ton estimation ji. Wasi menen na Lagine men jooɗi. Wasi na Gine ɗo menen men woni, ɓe estimani men ton, woɓɓe naati e calcul ji. Min kadi mi waɗi calcul an on, mi weƴƴiti. Jooni wi'e markaz ɓur fanɗude mo jogii yimɓe fay koye 20 janngoɓe. Si ɓen yoɓanaama lebbi 3 4 millions, lebbi 3, lebbi 3 4 millions. Ɗum ko combien non par lebbi 3 ɓiɓɓe 20? 80 millions. 80 millions. Ene, ɓen ɗon 20 no Lagine fewndori e système mum nguure sattuɗo, ɓittuɗo. Ɓayro wi'ata lan ka markazji mon ko maaro e teewu, maa ko liƴƴi konko. Wona ñaameede ɗo, wata mi wolande. Eɗen anndi e wi'eteeɓe no alɗi ɓe maafo e defeteego ka maɓɓe. E wi'en dépense ɓe e location markaz on, si ko Conakry, Koya, galle ɗe yelen. E nder 3 mois, 80 millions. Yimɓe 20. Ceerno on e ɓeynguure mum nden ɗa. Eɓe duwa heɓude tono. Ko yo ɓe zeeru ɗon. Paykoy ko itta kooƴe, soƴƴa, hirtoo. Hein? Ɓeynguure maɓɓe nden itta kooƴe, soƴƴa, hirtoo. E nder lebbi 3, ɓe taƴa, ɓe tokka ɗon, ɓe heɓa intérêt o seeɗa, ko ɓe waɗa basinji moƴƴi, ɓe tawre kadi ka jamaaji. Woɓɓe noon no mari ɓurlide 40, 50. E se ndaari leyanti leydi men ndin, haa ka jama on alɗi ɗon. Sengo am min, Pellet, alanaa tagaaɗo, min mi waawataa ɗum ɗo. Nii ni, ka mi fewndii ɗo. E alhaali no mi fewndori non, ele no woodi tampuɓe ɓur lan, ko ɓen ɓuri ɗuuɗde. Tampuɓe ɓurɓe lan ɓen, ko ɓen ɓuri ɗuuɗde ka leydi ɗo. E menen wawɓe nii, ɓe menen, cela veut dire ɓiɓɓe amen, ɓe janngoytaa ka markaz. Ɓe yahataa internat, hay si ko waɗoygol janngoygol huruful hijaiya on, kalfe abajada ɗen bete ɓe ɓowrina. Parce que 3 mois tun kadi ɓe waawataa maîtrisude ɗum. Woɓɓe no janneede ɗum hitaande. E mi calculi nokkeeli goo ka mi anndi ko yoɓetee ko fii tun paykun kun ko ñaama, ñaamu jannga, e hino ko waalɗa. Ko ceerno on darni galle wi mum waɗi annexe ji ko taaliba waalo. Kono ko 400 000 haa 500 000 feƴƴataa ɗon ɗo ko ñaametee. Si en calculi ɗum fois trois, ɗum ko 1 500 000. 1 500 000. Ɗum ko baaben am boora. Ka baaben am, 1 500 000. 500 000 par mois, fois trois, 1 500 000. Addu coggu maaro, ɓiɗɗo ma o ñaama, o jannga. E woɓɓe ko 4 millions dans 3 mois. Fii 20 personnes, ɗum ko 80 millions. E ɓeynguure maɓɓe, e ɓeyngu taalibaaɓe ɓen fof ko e hoore ɗin wuurata, barkinoree ɗon location 3 mois ittee, hejjee ɗon. No waawi wonde yiyannde buye mon ɗuuɗa. No waawi wonde ɗuuɗa. Kono si ndaaraama réalité leydi ndin, miɗo tanƴini non gasa ko ɓuri e ɗuuɗde ko non diaspora on wakkilii ɗum. Parce que menen jooɗiiɗo Lagine ɗo, men waawataa ɗum. Woɓɓe no ara wo école ɗo yoɓa jelu. École, menen kon mi yoɓata. Min ko mi janngi lekkol ko fof hitaande ko 10 000 mi yoɓayno. École publique. 10 000 francs, l'APAE. E ni ni miñan an ko privé woni janngude. École tawaaɗo e sattuɗi Labe ɗin. E kono ko wiyetee trimestre kon. Hein? Trimestre, ko yoɓetee kon chaque 3 mois. Hein? Ɓe waɗi pecce tati no yoɓirtee. E ɓura 500 000. Fii hitaande fof. Gasa no ara école ji privé kadi ɗuma internat ji no woodi ɗi men anndaa fii mum. Kono école privé yoɓintaa ɗum. Haray no Guinéenjo gooto alaa école privé. Ka tigi tigi no satti. Mi yi'i hay El Hadj Ibrahima Jonfo, ɓe waɗi winndannde fii ɗum. Ɓe calculi, kamɓe non koye ɗum ɓe heɓa ɓe njandi. Kono no satti, ceerno en. Mi yi'i commentaire ji buy e mon. No satti. No satti. 4 millions par 3 mois. Ɓiɗɗo an on e nder hitaande nden, quatre fois, wi'en jooni e nder hitaande nden, 4 millions fois quatre. Ko honto mi miitata ɗum? E tawata le kadi, ko pellet, ko yo Allah walle, payku maa kun no weli hoore, o janne, o faama, si wonaa ceerno etoto haa ronka. Tawata o sottaali nulle part. Hayro tigi waɗi ɗuɗal. Wonaa waawugol jannugol ceernooɓe ɓen tun kadi woni sarti. Naa wakkilaare maɓɓe nden tun kadi woni sarti. Ko yo Allah walle, hara ɓiɗɗo ma on no weli ngaandi. Ko loowaa woo naata e heña. Si naa ɗum a yoɓay haa maaya, fus o heɓataa. Haray ka tigi tigi si ko ɗum wonɗo yoɓinde. E min mi wi'ataa on Allah. Ɓayru hannde pellet, alaa e mon jogiiɗo markas. Onon daraniiɓe diina ɓen tawata fayda hiɗon feeñi. Min naali ɗon mari galleeji moƴƴi, ɓay mi anndaa galleeji moƴƴi. Min naali ɗon mari otooje moƴƴe. Kono wallaahi concol moƴƴol ko onon tun yiiretee. Doleke moƴƴo, bazin seera prix, e puutooji sattuɗi, moƴƴuɗi, ko onon tun yiiretee. Haa, ɗum ɗon wallaahi, wallaahi ɗo yiiree ɗum muraadu moƴƴo. Ka mbata woo, hiɗon ɓuri fow sapologie. Vous êtes tellement cool. Dane, jaune, bazinje mon ɗen, non, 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 non. Hay président on ko haa ɗon. Ɗum ɗon miɗo waawi ñaawude, miɗo seediti conci moƴƴi. Ɗum ɗon miɗo wattaade ɗi. Taa kadi ko seeruɗe prix kadi. Mi anndaa noon son neldete wonde. E mi suka on, winnduɗo on kadi o kaptiiri, "Wala tastaru bi ayatillahi samanan qalila." Mi naadi goɗɗo, mi nani ti commentaire goɗɗo wo, "Yahu janngoya tafsir. Yahu janngoya tafsir, anndi. Da confonda tarjamu e tafsir. A innay on aya no lanndi tafsir. Ma a innay d'abord Qur'ana no lanndi tafsir." A innay Qur'ana no lanndi tafsir. A innata Qur'ana kayre tigi ko nde tafsir. Aya on yewta, laɓɓina, sappo ziifuɓe ɓen no ɓe woni gerdude diina, kamɓe ñaama jawle. Tawata hannde julɓe ɓen koye ɗum naati à 1000%, ɓe loƴi nder ton. Winda defte ɗum ko Allah iwri, kalamullah, watta ɗum montagne kaalis yeeya. Alɗa, alɗina ɓe ngureeji muɗum. E si en lanndondiri, ko honno ka hewtiri en? Ko jelu yoɓa, ko jelu itta? Réponse heɓotaako. Heɓotaako. Sabu na Nelaaɗo on, ko ɓe waɗana geɓal, kaka utte, kaka piiro, kaka jihaadi. Ka ɓutti ɗon ko yo ɓe wakkilo, on no ɓeynguure maɓɓe no feƴƴinirta. Ko si yahaama piiro, heɓike Allah wi, awa ɗon, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba. Allah waɗani Nelaaɗo on geɓal, si piiro waɗaama, goɗɗum heɓike ton, Nelaaɗo on awa dey no mari geɓal e muɗum. Si yaɓe ka kamɓe ko ɓe yara hay ɗon, ko ɓe inni kala ko jokkuɗa, heɓuɗa, hara ko ɗum ɗaɓɓere ko ko mi jokki ɗo. Nelaaɗo on no mari geɓal ɗo. Mi heɗike woɓɓe e maɓɓe no yewta ɗum. Kamɓe kala business mo jokkuɗa, mi hay ɓe calcula ko par mois kala ko ya ndaaru. Jowaɓel ngel 5% on itta. 5% on itta. Programme ji ɗi naa ko elifi. Haray no satti. Si tawi on tentini ɗum ɗon 4 millions par 3 mois, paykum fiyo janngo Alqur'an e internat, haray no satti. Haray fii am min ma pinilan fii ɓikkun an. Goonga noon goɗɗo go Muktar windi, wo si metti on janne ɓiɓɓe mon ɓen. Min accudu Allah e ɗum ɗon. Mi goɗɗo go kadi no windi. Himo windi, himo gusa, wikko. E ko mi faala on anndinde pellet, menen mawɓe amen ɓe naɓaama jannde. Kono haa hannde ɓe yoɓinaaka toon de. Ele ɓe janngi Qur'an, ɓe janngi fannuuji to moƴƴa ɓe ar. Koko baawe maɓɓe ƴetti naɓi cardi doomugol du'a e feccerno maɓɓe. Pet. Pet. E min miɗo jaɓi yon jannu yoɓi noon. Kono fi Allah wata on feƴƴintin. Ɓayru ko golle fof wonno accitude. Ko welaynolan, ko welaynolan yi'ugol. Ko welaynolan yi'ugol ɗe duɗe hannde. Wallahi ko ɓe remu ko ɓe ñaamata ko. Sago an si mi naɓay ɓiɗɗo an ka o janngata, kaka o kurkotoo, kaka o yanngotoo, kaka o ɗartotoo. Wona ñamgol, fourchette, sifa markaz gono Dakar ɗo, marka Académie Américaine. Faala ka ɓiɗɗo an e nder. Sago an si mi naɓay basir mo an, kaka remete, ka ñamete ɗon, une si ñame. Billahi. Kono hannde, taalbaaɓe ɓen fof woni. Sina seeɗaaɓe, Allah waɗ barke mum. An, kono min mi mooɓirta sukaaɓe 20, sukaaɓe 40. Mi ronka hectare 20 ko min ugginoo mi rema. Hay si 100% ko min ñaamata kon iwata ɗon, awa peut-être 50% yalta ɗon. E jooni, Diina kan wo, lekkol on wo, ko woni fabrikude, ko ɓikkoy naaluma. Hari bete ɓaawo ɗo, taalibaajo no anndi fii demal. Taalibaajo no anndi fii waaño, no anndi fii njumo. Ɓaawo ɗo, hari taalibaajo no anndi fii ñappo suudu, wa'o huɗo. Ɓaawo ɗo, taalibaajo hulaa yangi. Mi hannde, ko nu heddi? Fowtere. Wo ko ɓe naadu ɓiɓɓe ɓen e markasji, wona ɗon internat, yaltugol alaa, jannge tun onon. He, jannge tun. Woɓɓe waɗa e ɗum witta. Wonti njofo la'ifu aaden. Witta. Ko alluwal e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. O hollaaka huunde. E hiɗen jooɗii, ɗen suti aduna heddi ɗo wonno woni yaarde. Ɗen suti aduna heddi ɗon ko wonno woni yaarde. Ele onon wi'on men bullal kaka baggal ngal seeɓata. E ko honno min ɓiɗɗo an jooɗota duuɓi 8 haa 10 nokku ngootun, galle goote, o gollo ekkitotaako mecce, o golloytaa goɗɗum ngo, ko janngu tun. Ene on janngu ɗon tun, est-ce que ɗum tun ka o woni ɗon ɗum yultinay mo e piiji goo wata wonde? Est-ce que ɗum jonnay mo haqqille moƴƴe fii aduna on, yi'andeeji mawɗi waawa wonde? Saati watta mo njofo. Watta mo njofo. Haray ndarte nden toɓɓere onon waɗuɓe markasji no ittina ɗum ɗon jamaa on, marɓe ɓen fof yo yoɓu. Hay si ko 20 millions no moƴƴi. E kono mi anndinay wonaa yoɓugol ngo woni sarti. Ɗo waawi yoɓude ɓiɗɗo mo ronka heɓude ganndal. Hara o alaana ɗum ɗon, Allah tagiraama ɗum. Parce que hay kamɓe ceernooɓe ɓen ɓe alaa taskaade ɗum. Sinaa ɗum, sa woni ceernoojo, ɗa jannude fayɓe, tasko, tasko ɓe, janngu fayɓe ɓe halfinaɗaa ɓe, ndaaru ɓe, ndaaru ɓe moƴƴa. Ndaara yultoyayɓe ɓen. Ɓeeɗa si tawi gudu gudu, gudu gudu sottata, marsata, yeeto maw maɓɓe ɓen, oo ɗo wallen mo o waɗa mecce, jannen mo no juulira, yo yahu o jannga métier. Ɓe waɗata ɗum. Ɗon droit le waɗde ɗum. Ɓayru pellet, ganndal hunji, ganndal binndi. Wallahi wonaa fof okka. E fof heɓata ɗum. Si mi jonniima Basiiru jannanan, on wondi ko fanɗi wo duuɓi 4. A ndaari, a tawi pellet, ɗum ɗo o alaa faamude. E an le ɗa etaade no o faamira fof a waɗi. A heɓi hikma e makko, wondema oo ɗo ganndal ɗum ɗo o yultoyta, o wonoyta ganndo, o wata wonoyde ceernoojo, ma waawata wonde toowuɗo alluwal. Noddan Ceerno Bayillo, haa kum pay kum mon meɗen etaade, Ceerno. Kono no mi yiiri noon, wata yultoyde. Haray jooni no juulirte, no salligorte, no lonngal lootorte, no zakka ittirte, no hajju warroyte. Ɗum ɗo fof min jannay mo jooni, ndaaren no o yaara o waɗa mecce. No moƴƴi. Wallo mo heɓa ɗum ɗon, o faama ɗum ɗon. Hay so heɓoyi jawdi tawi o yeggiti, mo waawi lannditaade. Ma o fokkitoy Makka, mo waawi wattude formation ji waɗeteeɗi ɗin fii yaadu Makka. Suumayee fof haray o anndi honno hoorirte, o woni julɗo haqqan. Kono fii towgol allu, hunjagol Qur'aan, heɓugol fannuuji canngaaɗi, ɗum wonaa fof okka. Mo bee noon no faalaa heɓude on ɓiɗɗo. Kono naa fof okka ɗum, ɗon anndi ɗum. E nder 100 taaliba si heɓoto toon ko ɗiɗo maa tato. Maa ɗuuɗi haa njowo. Janngoyooɓe haa yulta wona ceerno, ɓe ɗen suti. Duɗe ɗen no heewi tew. Ƴekkere ɗen majja. Duɗe ɗen no heewi tef wonɓe janngude. E kono noon baabiraaɓe goo no waɗa barki. Hiɓe fini. Hiɓe anndi objectif ko ɓe woni naɓirde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko duɗal. Ko haa ɓe heɓa ko wiyetee kon faamu diina. Ɓe annda ko diina ka woni honɗum. Ila ɗon ɓe orientude ɓe kisan, si ko métier ɓe waɗata, si ko goɗɗum ngo, e jokka fii ngurdam maɓɓe. Haray min ko ɗum mari ko mi holla. Duɗe ɗen hannde, ɓe tafude foyle ma. École ji ɗin, tafude naalu ma. E min dey, kala marɓe ka remetee si ñaame, taaliba on yahata rema, ɓe yaha ɓe ayna, ɓe soñita. Tawata karmokoy no mari ko wiyetee kayborru suudu huɗo. Chaque 6 mois, ma chaque hitaande ko renouveleteendu ñappoodi ndi. Karmokoy no mari tuttugol leɗɗe. Karmokoy no mari objectif ji mawɗi. Ah, min Bachir no ɗo de. Ala. Kono e naɓugol ka wattete dammi, watte naaluma, suusata yangi, suusata golle. Ko njelo hannde? Naɓe duɗa janngoya Sénégal, naɓe ɗo e leydi Mauritanie. Ɓe arta tawa ils n'ont aucune vision de la vie. Si wonaa yo ɓe waɗu sifa on markaz ɗon ɓe tuƴƴina yimɓe. Ɓe alaa laawol goo, ɓe alaa hakkille goo si wonaa ɓe. Yer yaw ɓe janngi toowi seeɗa. Si ɓe arti, ɓe alaa objectif yanngi goo, e ɗaɓɓere goo, e technique goo, e ganndal goo, sina mi waɗu duɗal. Ko ɗum jooni fewndi. Haray na feere. Change système ji ɗin. Yo ɗum change. Ka lawɗi ɗo. Min naali ono wonirɓe Naakiri. Amma wonirɓe Fuuta Jaloo, Fuuta men yiɗaa taafo. Onon duɗe Fuuta Jaloo, tafee sukaaɓe ɓen. Onon ceerno ɓen, hollee men gollete. Accee hollon sukaaɓe yandi gollete. Baaben an waɗanano ɗuma jasugol jaaman nokkuure goo e caangol. Yaha kaaƴe no irte, gravier ƴette. Kaaw maɓɓe mi Alaji Daayi en no wakkiloo e ɗum, muraadu moƴƴuru. Ceerno en kadi no immi haɓɓito mema e taaliba wiya no, on memata, e na min kadi mi gollay. On memata, ɗe balɗe ɗo fof ɓe ka wuro ɓe yango ton. Hari ko rema si ñaama, haa ka sakkitoru nga menen, men yahay ngesa. Menen taaliba on ko yo men unu. Ko yo men unu. Maaro kon ko yo unu, bappa men no ɗo ko ɓe seede. Poore woy no wooduno etir ko maaro. Taalibaajo kara zeeray ɗon. Ko si mi fokkitire ko mi ettu, si ko yumma defata min na hino ɗo maaro kon. Billahi wallahi. Si mi waɗaali ɗum mi ñaamata. Menen ko non men neyira. Si a unaali, a ñaamata. Si tawi dimanche hewti ko yo men darano ukkere, men luppo mo be 7 kilo. Andi no wonno poro etir koy, ko kilo goy. Neeɓi hari ko koy wodano. A unay 7 kilo mara. Bimbi kala eta, wiya nene, e hino ɗo, ma nene mawɗo hino, ma yaaye, tanti, hino ɗo maaro ko an kon, si yaha lekkol. Sa ɗum sa ardi a ñaamda. Ko ɗum yangi. Goɗɗo ƴenƴaaki hula yangi. Ko ɓuri mettude fof ko yangagol hara heɓata. Angola, Luanda, saare ka ɗo ko wiyetee Luanda North, Lukapa. O tigi yahay no wonda e jasooɓe ka buruure, balɗe 3, balɗe 4, yontere. Ko ɓe ƴakki wo mi ƴakka. Ɗum ko needi watta ɗum. Mo hollaaka ɗum o gayna, o susta ɗum. Tawata ko on latu kaaba ɓe ɗartata. Saaku liƴƴi, ma saaku frangu gerto ko mi soodi, ɗum yornaama balɗe. Ko ɗum men defata, waɗa tomatiwal, men ɗarta, men taƴa ɗa, men tulla, men ñaama. Si goɗɗo ne'aaka ndin needi, yangi o suusata ɗum. Ele aduna on, e aduna on alaa pitié. Si ɓiɗɗo gorko ne'aama, wattaama foylemma, wata marsude. Duɗe ɗen Fuuta on, ɓe duwa wattude sukaaɓe ɓen kakaraaji. Wowtina ɓe golle, wowtina ɓe yangi. Tentini woniranɓe ngallaral Kunda, eh? Woniranɓe e leydi Boke ndin ka remete, eh? Kumbiya, eh? Leydi ɗo Kankalabe Kollaɗeeri ndin, eh? Telemma Dalabaari ndin pita kan wowlaaka. Watta ceernoojo hay e gooto, hay e gooto jooɗodu e sukaaɓe ɓe duuɓi 10. Hitaande timmunde, hay si an a remaali naɓu ɓe ngesa goɗɗo, walloye kaari duulagol, walloye kaari e rentagol. Holle sukaaɓe golle tesi wuure. Holle men mo wuure o golla e. Yeeteeɓe ɗin ɗi ben maɓɓe woni ɓe yoɓande ɗon. Ɗin ko wakkilaare woni ɗi addude. Ko sooɓe e tinnaare woni ɗi addude. Wonaa naalumayaagal, wonaa foyle mayaagal. Meɗen faala on yiide ɗen domaine. Meɗen faala yiide on ɓe ceernooɓe ɗon jogii keri. Meɗen faala on yiide ngesa hiɗo wicca maaro. Meɗen faala yiide on ɗon tuta leɗɗe. Meɗen faala yiide ɗon tetta leemu ne waɗa e saakuuji yeeya heɓon. Meɗen faala on yiide. Meɗen faala on yiide. Meɗen faala on yiide, men wi'i. Hara na Allah wi'i, Nelaaɗo wi'i tun. Meɗen faala on yiide. Pour les réalités de la vie. Parce que ɗum tun ko buy non. Yiigol docteur wuuri en ɗo no jogii keri no rema. Ɗum fiinay lan ko ɗuuɗi. Ɓuri ko ɓe wi'ata, yo remen, remen. Ɗum, ça sert à quoi? Kere mi wata arde wala ɗo, remen, remen. Si mi yi'i ɓe joom ɓe jogii keri ɓe remude, ça va me servir de leçon. Mi yi'a ɓe no ka ngesa no reme. Mi yi'a ɓe saanga dartete ko honto fewndi, saanga soñitete. Mi yi'a ɓe saanga zakka mum on ittete. Wa atu haqqahu yawma hasadi. Mais jamais on voit un taliba, un karamoko qui fait cette pratique. Ko ɗum waɗi remooɓe ɓen hannde ko hombo hay haaja ittugol zakka, zakka demal. Yi'a ɓe fewndo ɗum gayna, ɓe itta zakka on. Ɓe inna awa ko ni ittirte avec des vidéos, avec palpable, kamɓe tigi ka terrain. Ɗum no ɓuri bayanaaji yoloma yalama. Que ça soit clair. Haray mi acciti on. Min yehi ka faro. On jaaraama barka. Salamu aleykum. Alassane Sow hiwraama depuis États-Unis d'Amérique. Tarambaali ɓen depuis Sénégal. Lami. Alhaji Mala salmina Abdoulaye. Hiwraama, hiwrike Bappan Adraman ɗo, Mamad Baylo Comfo depuis Italie, mi hiwrike Aissatou Sow, Aissatou Diallo, ɗo hiwro Bachir, ɗo hiwro Boubacar, Billo Ba depuis Europe, Ibrahima depuis Angola, oɗon ɗo fof salmina. Abdoulaye Binta Sow, oɗo kadi ko fanjo ƴewtotooɗo en, ɓen noon kadi hiwraama. Ɓe Liberia ɓen, Liberia, e jeyraaɓe telem, ka wiyetee ɗo honno o préfecture Leeluma, ɓen kadi hiwraama. Giɗo amen depuis leydi Liberia. Ɓe ɗo DSM HD kadi ɓe salminaama, Abdoulaye Diallo. En kadi min hiwritike on. Telem ma toon, awa, haray ko ɓee ɗo miiɗo fayda, ɓe mi merondiri seeɗa. Salamu aleykum. Cara.